Assalamualaikum warahmatullah derɗiraɓe mi hofni onon pat moɗon ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jaygol pulaku e nanta hala marketing. Derɗiraɓe mi wari ha mi wanna en vidéo ɗo mi wolwana en dow ko larani hala Aisha Fadila. Mojo woni Aisha Fadila ɗuɗɓe nder meɗen ɗo lara dede vidéoji man ɗo circula dede balɗe ɗo dow ko larani Canal d'Or. Aisha Fadila o lattake oɗon nder himɓe ɓe nomi dow ko larani Canal d'Or, oɗon nder himɓe ɗiɗi tammiɓe yahugo en poti mbiyen final. Oɗo hawan ha o remporta deidei Canal d'Or man ɗo. Dalila mai ɗo en sutenemo en pat meɗen na pullo tan, kala mo lari vidéo ɗo fu miɗo yelo deidei sutenan deidei Aisha Fadila ngam o heɓa o remporta deidei Canal d'Or. To o remporti ɗum ɗo ɗum sewo meɗen en pat meɗen derɗiraɓe, mi tammi ka famake. E on andi ko waɗi ko ɓuri fottangoyam ha dow sungulla man, ko waɗi ha mi wi accu mi waɗa vidéo ɗo deidei je mi ɓedda tiɗɗitingoy en sutena deidei Aisha Fadila na gimol ngol ɓe suftirimo ha o latti nder himɓe ɓe nomi ha Canal d'Or man ɗo ɗum gimol on ngol ɗon oɗo tiɗɗitina deidei saro en kabda jangina ɓikkoy mu'en jangirde. Mi tammi en paami o wi en ha gimol mai ɗo bo soyde jangugo mako hanko ko ɗum waɗimo, na ɗum moyjo fu wawata wurto waɗa banni man ɗo banta o waɗi. Ɗum hunde on deidei tilimde e seynide ha kala goto fu nder meɗen. Dalila man ɗo min miɗon nder tammiɓe suftugo Aisha Fadila wakkati to ɓe gerɓani en deidei ndiyam lawol ngol tokketen gehen en vota. E miɗon nder himɓe ɓe tammi waɗango on deidei vidéo yerbana on liyen holla on procédure je tokkoton on jaha on sufta Aisha Fadila. On andi kugal am ɗum waɗango on deidei vidéo ji holla on dow ko larani kujeji fere fere. To Allah mum yerdi mi hosi alkawal miɗon nder tammiɓe waɗugo vidéo holla on procédure je tokkoton on jaha on vota Aisha Fadila. Himɓe on ɓe nder lesdi Cameroon e yasi lesdi Cameroon fu en kawte voten Aisha Fadila. On jarama derɗiraɓe, ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jaygol pulaku e nanta hala marketing. Wassalamu alaikum.